musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Ayawo Weltare TV, so daneri filtima ɓaleri buuɗaliru mende fere feña windere feñjay batake bindaɗo nasande 14 siilo hitande ujunnaje 2021. ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon giɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr, to karallagal to ko musidɗo men Saydou Abouba, segene belɗo ko mawɗo men Sada Hammadi Fraba, yewtere men ko fate cellal ɓalli. en jetti joomi men tagɗo men konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, en juule annabi makko tedduɗo cuɓaɗo nelaɗo e men mo jamirɗen en juule kala saaha. en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu godagal men e oɗo henna duniya. en berti juuɗe faade joomi men, en duwima baaɗigel men, miñiragel men, ɓinguel men, leñol men woni sohna Diary Sow nde jomiraɗo hollita ɗo gonɗa eno gonirɗa kala. Weltare TV kami hettiyankoɓe mum kala ene batti haqqillaji mumen e maɗa, min ceerani jamma e ñalawma duwade nde jomiraɗo hollituma amen, aɗa selli, aɗa hiisi, aɗa wondi e haqqille ma ha wontana amen cimtol moƴƴol e nder oɗo henna duniya. musidɓe tedduɓe, haade men nadde cellal ɓalli eɗen jiiɗi jubbude seeɗa. eɗen ɓooyi wiide yimɓeɓe yoɓe tinno kala koɓe ɓennina yoɓe ɓennin ko moƴƴi, yoɓe ɓennin ko gonɗi, yoɓe ɓennin ko nanni. neɗɗo waɗa audio waɗa hen natal ene ɓennina ene adda ceeki e haqqillaji yimɓe. hande kala neɗɗo gonɗo e tufde jayde ene heewi messuji ha wi dak ha haaju mum kala darti yimɓe ne namdo bete ko gonga Diary yiitama, amina ya rabbi, jiɗɗen ko yiite, kono kadi tinnoɗen gonɗen holɗum so yiitama an ɓenninowo a ɓenninta, saabu nan tan noppima ha donka ɓenninde, saabu moni kala ma ɓenninani an hoorema ha donkamo ɓenninanɗa. ɗum noon ko yettude Allah. tinnoɗen goppen wadde natal jenagal, badden hen audio taw en keɓani ko laaɓi, tinnoɗen hen no moƴƴi, saabu eɗen keeɓa namde kewɗe. hewɓe mbaɗi vidéo makko, eɗen gandi waɗino vidéo ɗo haalanno ɓoyɗo, on vidéo mataw ɓe nanta tubankore ɓe mbi o yiitama omon ɗo haala. goppen wadde à peu près, gonɗen no moƴƴi. kala neɗɗo kene ɓennina yo accu heeɓa hen ko laaɓi, kala ko arema kada ɓennina accu ha keeɓa hen ko laaɓi. woto hunde arema tan puɗɗoɗa heɗat cetta tan ɓennina. kadi wadde audio wiya min so tawi yummakko e bamakko walla jinnamakko keɓama tekkere makko ɗum ɗo makko ɗum e ɗum e ɗum e ɗum e ɗum, mo wawi wadde haw yiite ala. saɗa hooli gandal ma tan wat, gandal ko gandal, kooliɗo gandal mum, a heeɓi inde makko, a heeɓi yettode makko, a heeɓi inde nene makko, saɗa jogui gandal tan wat. so wonti ko ma goɗɗum adde, ɗum ko enquête, ɗum ko enquête. ɓen enquêtoɓe ɓen ande wiyen wonko ɓe jogui na heewi, wonko ɓe gandi na heeɓe cuwa haalde, nde tawno kala mo ene waɗa losko wonko yiiɗa haalde, so haali ene wawi telƴino ko gollata ko. kono noon to banggue tekkere ɗum namdi ko losko, ɗum namdi ko gandal men mo tawgal e junggo taw wona nder. ɗum noon tinnoɗen mbasen funtude koye men, mbaɗen dowuji, kadi kala joguiɗo ko laaɓi ene acciri numéro mum téléphone wiye mbaɗe feere jokkodire hemi jinna makko, min mbo jogui kalami ɗum ko hakkude ɓen. ɗum ne kadi ene nanno gonen yimɓe tigui wawɓe ɓenninde, ko ene nanno mbasen funtude koye men e dow ndiɗon mbaaji. gueɗal gongal haade men natande cellal ɓalli, eɗen gandi oɗo dimmunna WhatsApp o sosoɓe, jajaɓe, liiliɓe, barinaɓe, an ɓe, awɓe, heddiɓe kala e gay pop puɗɗima hulde hande nde tawno
cimtol jaltungol ko reɓata oɗo saaha hewɓe noon ne ɓeyda kono ala neɗɗo yo ha tan ɗo haaɗi ɗo kono so tawi a ɓeydi a hulɓini yimɓe ɓe ene gasa jiiɓa haqqillaji mabɓe won rewoɓe ɗon jaltoro whatsapp lawol gotol soɓe eɗen gandi neɗɗo whatsapp way kono ɓernde ni neɗɗo ne jogui sirlu mum mo waɗi e whatsapp mo waɗi e facebook mo waɗi e instagram no waɗi e site uji goɗɗi hay signal omo yimɓe kalata ne waɗi no comme whatsapp ni tan wayi no comme facebook ni ene waɗa groupe aji ne waɗa bolol mangol no comme facebook ne waɗi lawol mangol kala ko mbaɗɗa publier sehilama fo jiyat sehilaɓe sehilama jiyat oɗon gandi ɗum wona way kono statut maɗa mo joguiɗa e whatsapp o sa waɗi statut maɗa yimɓe foof jiyat wonɓe sehilaɓe ma e nder whatsapp fof jiyat statut maɗa ɓe mbaɗɗa enregistré numéro ji mumen kono noon so tawi a itti photo ma an tan min tan Sara Abdoullahi Sara neldi kam goɗɗo mo wona min wona an wawa yiide ɗum hay sole 8 février ari 10 février ari wawa yiide heddoto noon so tawi Allah rokkima ngaalu a soodi lawol mi hokkon tan yeru ko wayno wiide a soodi lawol iwde kiidira faade Bamako sa wela mbiya kala oto hanti hankadi ni mo ene yaha ñoora mo ene yaha partout faade Guinée mo ene yaha partout ma rewa ngoya wuro beele yoɓa ɗon lempo so rewari ɗon min mbalat poliɗi saabu ko minen coodi bolol ngol walla kala mo ene yaha Nouakchott ko alay sago rewa butel mit taw lawol gongol ne wawno rewoy dow guiɗi maka to fayya toon wiya tan ko ma rewa ɗo saabu ko minen coodi lawol pangol Nouakchott e nder leydi ndi kala beele on poste o nanna haalis way tan kono wiide kala mo ene yaha Fouta woto rewoy Daara Djolo yo rewoy Ndar saabu lawol ndargol hankkadi ni ko ngol tan min jiiɗi beele ene yoɓa tikketaji e lawol e Facebook ne hande ko Allah rokki ɗum gandal e doole Allah rokki ɗum gandal e doole coodi site uji keddiɗi joni noon beele ɓe ƴellita suudu mabɓe ndu beele ɓe ƴellita Facebook o ha ɓuuri ƴellitade e contrat ji goɗɗi ɗi ɓe ciñodiri ɓayde kamɓe hande ɓuuri hewde signal mabɓe ɓuuri foode ɓe mbiya aha noon hutortoɓe site uji mon ɗi pop alay saago ɓe ndewa ɗo ɗo Facebook ɗo woni holɗum hande en jiyi ari ni nanɗo henna sa itti statut maɗa whatsapp a waɗi statut whatsapp ɓe bindanma less sa yiiɗi jokkodira e Facebook sa kiliki ɗon tan waɗa direct statut ma Facebook wona yiyoɓe statut ma whatsapp ɓe e sehilama wonɓe Facebook ɓe jiiya statut maɗa Facebook kono noon sa neldi Facebook photo ma sehil ma antani mum to banggue Facebook goɗɗo wawa yiide ɗum ko page hakkude ma e sehil maɗa ene jogui page international lawol mangol ngol ndewto ono foof sa neldi yimɓe fof jiyat ene jogui hakkude ma e sehilama ene jogui hakkude ma e groupe aji ma gonɗi e Facebook goɗɗo wawa yiide ɗum ko hakkude moɗon kala mo waɗani abonné e page maɗa wawa yiide gueɗe maɗa way tan kono hande no gonɗiri e Facebook ni kala mo natani e dinguiral so wona enen neldi ɗum audio ji men wawa andude ko kalɗen e dinguiral joni noon kala mo nannuɗen anda joni noon so tawi whatsapp yanñi whatsapp ha watti ɗum bolol mangol enen foof sen belama ƴetten ngol bolol eɗen jewta hen hande honno comme hanno comme télégramme ni semane mbawi weddiri noon donc ɗum noon firti ko ene moƴƴi ɓe ganda commercial saktata sirlu hay goto site uji ɗi fof koɗi commercial so tawi Facebook wi waɗi no mbiruɗon ni oɗon gandi ɗum adunoji hay goto jaɓata saabu holɗum saabu lamɓe ne goodi ruwaji ne goodi société ji mawɗi ne goodi gollodiroji e Facebook gollodiroji e whatsapp taw kañumen jogui ko sirluji mumen jogui ko politique mumen enen wonɓe whatsapp e jogui ɗen ko haalde jogui ɗen ko neldodirde fotoroje e haaldude gilli ɗum ko zéro ɗo ɓeya heddiɓe ɗum firti noon on politique wawa yaade alay saago gartiren haqqillaji men no moƴƴi paamen ko yahata e aduna he ko on jarama ɓattake men cellal ɓalli cellal fawi koye laaɓal hay goto funtu hoore mum kono haade men nadde cellal eɗen goya
eɗen duwano Afrique yo Allah yurmo yaafo Afrique eɗen duwano Afrique no woruno nde Allah yurmoto yaafo Afrique sabu min mi natti gonɗinde Afrique mi wawa gonɗinde Afrique mi wawa gonɗinde Afrique sabu woni mi wawa gonɗinde Afrique musidɓe tedduɓe oɗo hen mboros biyeteɗo coronavirus ko mboros mo Allah addi teni kadi mboroso ko démocratie ko potal moni kala heeɓi e makko laamɗo o heeɓi hen laamaɗo o heeɓi joom jawdi o heeɓi miskino o heeɓi celluɗo o heeɓi ñawɗo o heeɓi so heɓanima hawo tonguma leliɗa hôpital o heeɓima to banggue faggudu ma yatiri caggal ɗannungal ma yatiri caggal kala ko mbaɗanoɗa yatiri caggal o tongi enen foof ha tiiɗi kono kala leydi ndi wona Afrique kala continent mo wona Afrique gila mboroso feeña hande jaɓani ɗanade ɗanata ko jamma ɗanata ko ñalawma foftata ñallinta wallinta alay sago heɓa ko ene wawa safrude oɗo henna mboros so wona Afrique africain ñamade yara ɗano ama fija wiya ko fenade joñoɗa hoore muɗum hande Russie dañini hoore mum vaccin taw wonani faggoyo ha Amérique Angleterre dañini hoore mum vaccin taw wonani faggoyo ha France Union européenne dañini koye mumen vaccin taw wonani faggoyo ha Chine dañini hoore mum vaccin taw wonani faggoyo ha Amérique ko Afrique tan jooɗi ne faadi joni noon hono jogori waade ko ni docteur goto e nder leydi Sénégal invitaɗo hanki e nder radio woto biyeteɗo docteur Mamadou Ndiaye holliti beele Sénégal wawa vaccinde population muɗum ko alay sago ɓe jaltina 1,997 milliards koppareje France CFA beele mbawen vaccinade hoto paaɗen tene Afrique ne jogui ñamale ha teddi ñamale Afrique foof noon yo ɓirta ɗum ko ngaalu suuɗigo e nder leydi guilay maaje men ɗe ɗe jiiɗen guilay kaaƴe men ɗe ɗe joguiɗen guilay leɗɗe men ɗe ɗe joguiɗen guilay ndema ka ndemeten ka impôt ji ɗi joɓeten ɗi gueɗe hande gonɗe nder leydi men ko ɗum woni ko joɓirten ɗum woni ko joɓirten ñamale hande ɗe Afrique naɓe gullata yo jaafe ɗe ko ɗen ñamale hande goni joɓirteɗe ko enen joɓata enen miskineɓe ɗum noon ɗiɗo haalisaji hande beele vaccinoɗa alay sago ɗiɗo haalisaji jalta nder Afrique faya to leyɗele mabɓe to ayi koɓe perdi e nder hitande oɗo henna mboros koɓe perde hitande saabu oɗo henna mboros ko enen Afrique naɓe jobtata ɗum to mabɓe to kala koɓe deppisi hen guilay couvre-feu état d'urgence confinement koɓe perdi e guilay ndema e gueɗe mabɓe pop ko Afrique naɓe jogori yettude ɗum ha laaɓa ɗum addi noon ɗum addi oɗo henna vaccin beele alay sago Afrique wawa sodde oɗo vaccin walla leyɗele mayɗe ƴiƴam ɗe ngala humpito ngala gandal bittani cooda oɗo henna vaccin beele holɗum beele kamɓe koɓe perti ko kala ɓe kefta ɗum ɓayde Afrique wittata Afrique so tawi naati école français ko Senghor jannguno ko ɗum tan o janngata o wawa dadde Senghor ko Abdoulaye Wade jannguno ko ɗum tan o janngata o wawa dadde Wade o wona tan ko ñaawowo walla o wona dariiɗo toon omo faddono o gujjo walla o baɗa ɗum o wona avocat walla o wona directeur de impôt ñaama jawɗere yimɓe walla o wona douane walla o wona planto walla o wona président walla o wona ministre omo siifa omo ñaama jawɗele ko heddi pat ala ko wawi wadde haydara ndaaro e nder leydi Sénégal nokku biyeteɗo Gadiaga woyndu gaz yaltinnon toon jeygue ha hande lewdu mum nana yalta hoto jannguɓe Sénégal fof goni hoto politicien ji goni hoto dawriyankoɓe goni jannguɓe hakkeɓe diplôme toɓe goni hay goto wawa ñippude nduɗo lewdu so wona Californie équipe spéciale itte toon waɗe laaɗa ndi wowa
ara leydi Sénégal ngam ñippude nduɗo hen no woydu gaz. Docteur eɓe men gona wittoɓe koma witte ha gasa janga hen mbawa ñakkude en walla pikkude en walla segde deedi men keɓa leɗɗe giwɗe caggal leyɗele mbawa safrude en. min cikkannomi neɗɗo so jangi hayti won nokku ene foti hebde ede banda hoore mum wawa wittude kañumne yaltina hono koɓe jaltino hande hanino noɓe jaltiniri oɗo vaccin ni Afrique yaltina vaccin mum. Afrique yaltina vaccin mum mo ala sikki sakka mo ala dut ɓe baskin kamɓe ɓe vaccina enɗam mabɓe enen vaccinen enɗam men woni ɓe vaccine continent ji mabɓe. Afrique vaccine continent no Europe no gasa jeeɗiɗi leydi walla jeetati dari hande vaccine Europe fof hande hanino Afrique 50 fayi leydi taw yaltinino vaccin mum vaccine hoore mum. no hande no Amérique woni e vaccinirde hoore mum ni no Chine e no Russie woni e vaccinirde hoore mum ni taw wona Afrique ne fata ha kedde haɓe kedda ɓe gayna ñaago gustine amen dokke amen ɓeydine amen balle amen min maayi ñaw gonnotono foof wiire ga ñoodo binen ɓe jotto e dow meɗen. ɗum noon ɗum ɗo hen ko hunde hulɓinide ɗum tagui wiide allahuma agfir lahu wa arhamu wonande Afrique yo Allah yurmo yaafo Afrique. so tawi Afrique ko debbo ko agfir laha so tawi ko gorko noon agfir lahu yo Allah yurmo yaafo Afrique. saabu ɗum ɗo hen eɗen gandi nawrata continent yeeso ɓiɓɓe Afrique naɓe janggata ko ɗemɗe kala hen mo haalata français wona neɗɗo kala mo haalata anglais wona neɗɗo kala mo haalata arabe wona neɗɗo eɗen jogui ɗemɗe eɗen jogui ladde eɗen jogui haqqillaji eɗen joguino mamiraɓe wuurɓe ɗo henna kamɓe koye mamiraɓe tan ɓe ciggi wittoji mabɓe haɓe nanggue junggo enen eɗen keɓiɗe eɗen ɗacci kala eɗen picci junggo eɗen paadi haɓe gara ɓe ñamminen. allahu akbar yo Allah yurmo yaafo Afrique. ɗum ko hunde nde teskimi hande o alay saago yimɓe mbatten haqqillaji mumen musidɓe tedduɓe. eɗen ñanto eɗen ñaaƴa eɗen mbiya ken yontaɓe kono noon jontade safrata ɗum ko goɗɗo ñamminta ɗum ko goɗɗo ñantata ɗum ko goɗɗo holtinta ɗum ko goɗɗo e allahu akbar yo Allah waɗanen jaam. cellal ɓalli jahaten ha joni cellal ɓalli e wasiya tan mo jiɗɗen wasiyade seeɗa en kaalin ɗum ɗo kono alay sago kalten min de min somi natte magasin walla boutique kala ko mbaɗa sooda wonno hande potuji butuji e kosemeje ko jiita e bitikaji ko pop waɗa ko produit waɗa produit o ene jogui happu mum nde gasata so gasi sa ñaami ñamde nde hokkuma doguede reedu ma dogat walla daña caɗele walla adda e ma rafi walla gilɗi jalta hen walla ñamde nde wahlo waɗa ufi way kono maaro ni sa defti maaro ma walla ñiiri ma walla gosi ma jogui tan ko happu ɗo haɗata so diwi ɗo ufat waɗa jodol mum walla waɗa hendu mum ñamde fewnade ndene waɗa e butuji nde ene yeeye boutique aji jogui ko produit no comme hinde bicarbonate waɗe hen walla waɗe produit ji goɗɗi ha wawa jogade ñamde nde balɗe sappo walla balɗe nogas walla lebbi ɗiɗi walla hitande beele ñamde nde wawa yeeyede. kala mo ene sooda yo dar date ko keñiɗa ko foof laar date kala pot mo coɗɗa kala poman mo coɗɗa kala boîte mo coɗɗa kala ñamde nde coɗɗa dar daɗo sa wahliti caggal to tan mayi daɗo hay kosameje ɗe hande jerteɗe ko wayno hande mi yiiɗa haalde no fewi kosam dolli en goɗɗum cakiriji ɗi kala ko coɗɗa laar daɗo sa laari daɗo ma taw gasata ko minuit hande walla gasata ko janggo ndentoɗa on produit ganda sa ñamimo on wawi rokkudema probléme kala ko keñiɗa saɗa sooda ha tente ñamde sukaɓe daren daɗoji ɗi saabu eɗen jogui won e commerce aji won mbimi mi wiyani kam fof mbi ko won e commerce aji ɗi nunɗani so tawi ɓe marchandise mabɓe daɗo fanima gasde ɓe jippina ɓe mbaɗa less ɓe ngabbina marchandise uji kesi ɗi daɗo woɗɗi sa ari ɓe guitta bowaɗo ɓe tottuma ha tenti neɗɗo mo laarata date laari datuji ɗi ko produit ji ɓoli mbaɗa hande ko ñamete ko sa welsidima ha ñaami ko date mum gasi a dañi probléme. gueɗal gongal ngal yonti leyɗele men ɗe mbaɗa no Mauritanie waɗata ni eɗen gandi laamu Mauritanie kesu ngu min ko laamu ngu jeeɓanmi saabu jaɓɓal mabɓe ngal ko jaɓɓal jongal no fewi
ay neɗɗo yo won jiyowo hunde wona hunde fof ñiŋe wonko yiyete ande no feewi hakkunde jagorɗo jeeygumo leydi Mauritanie e jagorɗo tambiɗo cellal ɓalli mo Mauritanie en ji golle ɗe mbaɗata pharmacie ɓe guddat tan sa ngabbini prix walla yeehi ka fotani yeyde a ari hande a soodi hunde 100 janggo a ari a wiyama ko 120 namde holko saabi so joom o kanima ko laaɓi ya haalnoye haalno laamu paborɗa ko goɗɗo hono ma beele prix ji ɗi gona prix ji normal hande ɗum fatta e nder leydi Sénégal nde tawno hollum a sooda tan jaaha ciɓɓira an ɗum ne seeri tan gasi jaaha goɗɗo ara kadi ngabbinene prix tawno yimɓe gona gonɗuɓe gona nunɗuɓe ɓayde ɓe nunɗani ɓe kuuli ko fawede amande ɓe jooɓa ɗum noon sa soodi hande prix janggo ari tawi prix o ne ngabbina namde holko saabi soɓe dokkanima ko laaɓi yo jarane yaade gullitoɗa to wulliteɗo dokka ɓen facture o so ɓen gaari jangga e sodoɓe facture aji ɓe haaɓe tawa oɗo pharmacie walla ɗo hen boutique koɓe jeeyata ko riba ɓe nangue fof ene waɗi luwaji mum kono ko population wallata état ko population wallata service d'hygiène ko population wallata ɓen tambiɓe prix ji ko population e hoore mum nanggata gujjo addata laaɓal addata civilisation wona militaire wona police wona e dara non ko population sodata gandi hande piile ɗe no mbayni gandi hande koɓe codata kono ɓe pirete hen ni ɓe gullito tawno wonde facture aji ɗum waɗi min kala ko conni mbiyatmi ko rokkam facture beele janggo sa yiiɗi wullitade tawne moƴƴi sa ñaame restaurant gayni ñamde welani wullitu ya mbiya ñamde nde welani walla a waɗama akkiyir o moƴƴani a are bureau walla are goɗɗum a jaɓɓama jaɓɓugal ngal fewani wullitu namde chef on jaaha gullituɗa ñamde nde gullituɗa ɓe mbahla ɓe pewnita ñamde nde mbasa momde reedu ma tan ɗaɓɓa jaam jaaha goɗɗo ara daña hen bone ɗeɗo gueɗe kala ko hen saɗa sooda tew mi teskima e nder leydi Sénégal saɗa sooda tew ɓe kutorto ko kayitaji sima ɗi a yiyat tan ɓe guitta kayit ɓe ceeka tan ɓe piɗɗa poussiére yalta punde sima yalta ɓe nanga tewo ɓe mbaɗanma hen nawa ñaama ciment walla tewo sima ɗakko hen sa lawƴi iwata jaaha taldamo e nebam cancer direct beñe ko noon fatayi ko noon ɗum ɗon firti ko yimɓeɓe kamɓe ñawnata koye mabɓe jeeyo wonɗo ene waɗanma ñamde ma salo sa salaki janggo ma rokke probléme mawɗo musidɓe tedduɓe so buɗalirmede feeri feeñe windere feeñje ɓatake cellal ɓalli musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketkima malaki jaam yo jaam Allah ñallane musidɓe tedduɓe